Beren fuuta lillahi haa njettoɗen to seeren ɓe hoolaaɓe mur e gunas sottirde soɓɓerɗe njeyen mbarroɗen so jawdeele ma ɓesngu faade gunas ha joni eɗen ɗo e wuuro men Fass Subalɓe so wiyama Fass Subalɓe ko wuuro Sinthiane Sextraji ɗin sérdiamo Saydou sinci ɗum tarikaji mawɗi kalteɗi nan ɗon sa ƴeewi juma ka banggueji nayyi ɗi foof koye seere ko galleji seere makko gonɗon kono kadi won duɓɓe ɗiɗi nanɗo e nder wuuro men Fass tabarakalla machallah son ƴeewi caggal meɗen hen duɓɓe goto ene yalta hen wadde noon koye tariki mawɗo e nder Fass kanko ceerno Mansour Diop o humpiti duɓɓe ɗe koɗe gonno beele ko ceerno dakino ɗon walla ceerno wonno ɗon ko ɓulli gonno ɗon e laabi dewnoɗo ɗon kanko haalanta en holno wano e holno sifirno kanko ceerno Mansour Diop bisimilla. Assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum Daka Média e communication Madina Gounass e kuuɓal eyyi min calmini Daka Média foof min calmini musidɗo men Ama Samba Lo ko bandiraɗo ko moƴƴo min calmini kadi Adnan Thiam kamɓe gari ɗo hannde e Fass Subalɓe e ɓe gari ko salmonide e nokku o no ɓe mbaɗata ni e gueɗe mabɓe juɓɓuɗe ɗe Allah waɗi ene rewne juuɗe mabɓe kamɓe keede ngoɗon poste eɓe mbaɗi ɗum e dental he alhamdulillah dental ngal fof ne yetta Allah ene yettanaɓe Allah e humpidde yimɓeɓe alhaaliji ko ceerno wanno ɗo nokkuji kewɗi nde wonno hankkadi yonti ɗo yimɓe kumpito hewɓe tawnoka ko nanat joni noon enenne ken sukaɓe mataw ko ɓiɓɓe dental ngal enen mabɓe foof alhamdulillah rabbil alamina joni mataw ko poɗɗen wiide hen taw ko enenne wonko namdiɗen hen seeɗa ha mbawɗen hebde hen ko eɗen mbawa haalde ñaltino kaalen hen e kadi eɗen ñaagui Allah yo Allah hokku en haalde hen taw ko ɗum kan no kalɗen taw ɗum ene wuuri taw ko noon ɗum wayi nden en jiiɗa haalde ko waɗani kono ko ceerno ko haaldata ko ha laaɓa haaldata ko ha gasa nden kala ko kalɗa e moƴƴere e foof nani hen eyyi ɗum ceerno Alhaji Masary Allah yomo moƴƴere eyyi Allah junat en gurdam ceerno meɗen kalifa men gonɗo ɗo henno eyyi ko moƴƴere tan enen mbiyen alhamdulillah en dañi ala ko en dañani eɗen jetta kadi jinnaɓe men wonɓe sababu ha jibinɗen taw jibinɗen koye ngal ɗo dental ha Allah waɗi peeri gari jii oɗo waliyu Allah jiiɗi ɗo gueɗe Allah goppi fofo men gari goni e dental he enen Allah woni tawɗe gonɗen ɓiɓɓe dental ngal ɗum ko yettere wodini Allah ala ko en dañani kadi en jii alhamdulillah minen kala ko ceerno wino nan waɗa nan yaaha guila ko wina 1960 Dakar ɓami en dañi ko ɗum tan wona en tampani eɗen pofti eɗen ñaami eɗen ñaama eɗen kaara eɗen pofti en tampani en cippiraka en kaɓaka en mbaɗani ha adunaji ɗi mbayni ɗum fof Allah dandi en o dandi en o waɗi e nokkuji ɗiɗo eyyi ɗo ko Fass Subalɓe mataw oɗo nokku e nder qissaji komin namdi e ko ɗo ceerno Alaji Masamba Fass Sinthiata en 1960 ko ɗo oɗo nokku ɗo o dakino ɗo takko Thiangol he o woni ɗo e jammaji tati o waali ɗo henna ha gayni ko duwoto ene soppe subaka fof o dawda yimɓe so soppi ɓe gari ɓe gara ɓe ñallino kikiɗari ɓe mbaala ɗo ha weeta so fini kadi ɓe dawata haɓe coppi hakke wuuro ngo omo arino noon e foof sete makko aroɓe tan so guuri en coppitino ene wano nden no nangirten ene wano nden e so tawi guurɗe ene cince eyyi omo jogui noon hamɓe o yadanno guila e laabi ɗi galleji ɗi so taaƴi tan o taaƴa galleji ɗi eyyi Fass noon alhamdulillah min dañi oɗo nokku ko ɗo o dakino o woni ɗo balɗe tati nde fuɗɗi hodde Madina ene jogui noon so Allah jaaɓi so tawi en jeehi to nokku janguirde to duuɗal men janguirde duuɗal ceerno Dialal ardi ceerno Harouna Diop janguinta ma en kaal hen kadi jinnaɓe fodde ko kumpitoɗen hen seeɗa e gurdam mabɓe noɓe gurdano ɓe gardo e Madina Gounass eyyi ɗum kadi alhamdulillah rabbil alamina ceerno kadi Allah nokku kadi subalɓe kadi o hertini ɗum ngoɗo wuuro o wiyata ko Fass Subalɓe kadi cuballo foof ko ceerno men Mouhamadou Ali Sall ko haali ko walla jinnaɗo men ceerno Mountaga Sall no wondirno e mabɓe ɗum kam alhamdulillah wasata ceerno Harouna en ɓuuri yilde hande ɗo koɓe almumi makko kamɓe toon ɓe janggi Qur'ana eyyi ɗum ɓuuri yilde wasata wonde koɓe kaali hen e ndeɗon toɓɓere eyyi ɗum kala alhamdulillah ko ni noon wayi mo taw en puɗɗorto ɗo henna ko heddi gonɗon ɗo kadi ha so juuri kadi wooda ko ɗumen ha jettoɗen to kadi wasata ma en kaal hen han fadde gandal meɗen e ɗo kam woni ko bakkinirta ɗo ene ñaaga noon Fass naɓe Allah subalɓe foof yo mbattu hakkille e ɗo mataw balɗe tati e Alaji Masary woni ɗo de e duɓɓe ɗe ɗo gonɗo eyyi ɗo kadi ko hunde mawde Fass ala ko heɓani ɗo kala o sifima ɗo ko heewi ko sifno fof kadi yiyama par ce que e nder sifuji makko o wi jaati so Allah jaaɓi kadi ma wolde caggal maɗo ma gueloɗi lindu kanŋe gadda ɗo e wuuro he ɗum kadi ɗo nofru ɓaleru e woɗeru ma pijju ma sukaɓe waɗoɓe e ɓaleɓe ma pijju ɗo taw kadi ɓe gari tan ko heɓɓi wallude dental ngal ɗum ko en jii taw kadi koɓe garata tan koye oɗon sifa ɓe mbawa wadde ɓe mbawa waklude en kamɓe ko enen ƴewata wakludeɓe kono ɓe mbawa waklude en so Allah jaaɓi eyyi ko enen tan ballataɓe e ko gonɗen e dow mum ko
ko ndem ko yettere Allah e joni noon ko heddi ko oɗo nokku kam ko nokku barkinorde ko mboɗo kadi so tawi jamanu okki ko yo fewne ni o fewna ha feewa o waɗe barkinorde par ce que ɗo e Madina jeeyata ma en kaaloy ɗum so Allah jaaɓi ɗo ceerno Baro gonduno e alhaali muɗum e ceerno Mountaga kam min mbiɗo wawi sifani hen seeɗa kono ha ceerno Harouna ma ɓe guiɗo en haalde hen ceerno Mountaga yo Allah waɗi ɗum moƴƴere yo Allah yomo moƴƴere o wondi e jinnaɓe no wondirno e mabɓe ni e nden subalɓe minen subalɓe min mbayi ni no wondiri e amen ni alhamdulillahi rabbil alamina ɗum hay goto ko neɗɗo mo Allah hokki liman billahi wawi wondude e yimɓe neɗɗo no sifori foof o wondiri e mumen noon eyyi ɗum kam ko Allah kadi ceerno nden so suuɓima hunde tan tawa komo andi ko o wawi wonde ɗon e gonka makko ɗo ko machallah fof wuuro ngo fof ko gotum ɓesgu makko kadi ɓe min gonɗi ɗo alhamdulillah ɓen ko fof ko gotum inchallah wallahi e ɓuure kewɗe kam keɓama hen kadi dañal kewgal heɓama hen ɓamtare kadi are Fass par ce que ɗo ngol wuuro ɗo ngo yarata ɗo ko wone makko ko nongo foti ni e ko min jiyata ɗo ene ko sa ƴeewi ɗum foti wonde ko guure mawɗe kono noon alhamdulillah rabbil alamin ko ni Allah okki duwaw ceerno Alaji Massaoudou e seere makko e ceerno Amadou Baro nde wonno kañum ɓe guiddu arde ɗo ma en kaali ɗum yeeso Allah jaaɓi inchallah jarama ɗo jarama ceerno Mansour bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ɗeɗo duɓɓe no wini nde ceerno Massaoudou 1960 kañum ceerno Amadou Baro nde cincara ngol wuuro Fass ko ɗo ɓe dakeno ɗo ɓe gonno wadde ko nokku moƴƴo barkinnorteɗo mo ganduɗa ko poɗɗo barkinirede fewna ha feewa tawa dental ngal kadi wawi wonde ene gara en juuro ɗum kala e saaha ɗo e wuuro men Fass Subalɓe ɗum noon jokkede rewidade mina moon inchallahu mawla teddungo Fass Subalɓe gonɗen alhamdulillah rabbil alamin en keeɓi yettude ceerno Amadou Ali Sall enen ko haali ko machallah fate tinti wuuro ngo ha e jinnaɗo kono kadi ha joni eɗen jodde mo ganduɗa ko ceerno Mansour Diop min nde ene jewta noon ko fa heɗen duɓɓe e ceerno no Seydou e ceerno Amadou d'accord noon nde wuuro men Fass Sinthiou e fate kacce machallah on kadi ceerno Harouna Diop kañum kadi ko ɓesgu wuuro Fass jeeya alhamdulillah rabbil alamin Allah waɗi on saaha e jogi juɗal mawgal janggowal machallah fate gande e ha tenggue arɗon no karimo jotugol ceerno Ba e yendoɗo ceerno Khadim ceerno Ba ceerno Mansour en jibbinani no moƴƴi fate wuuro ngo ha joni noon ko mbaɗa jokkande en fate wuuro men tinti muɗum foof inchallah fodde ko mawɗo haalanoma hen ko ɓurtiɗa hen fottuɗa hen yimɓe kettima famde naftorade ko kono mbirɗa ni yettere Allah no fewi nde wonno kangal men ko kangal moƴƴal ko kangal labtugal gongal kam ƴeeƴude yimɓe tintin koye mum yewtere hande haare ko yewtere ƴellitide kono heɗetede nde waɗi barke ha heewi so neɗɗo so andi hoore mum ɓurta kadi andude holno jogori holko tawi e holno tawi hoko tawi jinnaɓe ne gonno beɗa Allah waɗa o heddo e ko jinnaɓe tawa ɗum tawruɓe ni e alhamdulillah ɗaɗo jilɓe ɗo e ɗon alhamdulillah Fass ɗo amin 1960 Sinthiou e ɗon noon ceerno Amadou Baro alhamdulillah taw o tawaka wawa ɗon ko ceerno Alaji Massaoudou kañum ari e dow noon taw ɓe guinni wuuro ngo taw ɓe gaari ga e ɗum mata puɗɗorten ko jinnaɓe men alhamdulillah ko jinnaɓe meɗen guidduno arde e nde Allah addiɓe e dental he e taw maayo ngo oɗo ngo maayo ngo suwata huccanede to banggue awa maayo kam ko ɗo tawa e fof ko ɗo tawi maayo ngo fof kono o saha taw maayo ngo to banggue dental ngal huccanani awdi e ko jaam tan ɗo no jinnaɓe gari ɗo lawsede par ce que so tawi a calculi e nder gargol mabɓe ɗo ɓe gonɗo duuɓi sappo ɗiɗi Fass ne Sinthiou e eɓe gone e yamirore ceerno e kamɓene ko Casamance ɓe ɗamgat ɓe gumɓe nden dawi ko Sorimale Fouta Sorimale heeti ko banggue rewo kañum e wasatake wonde wuuro wato toon jinnaɓe jeeya min ceerno Harouna fof komin gotum komin galle goto to Fouta to e fof kadi bamakko ba ceerno Harouna kadi bamakko layrode ko ɓiɗɗo e baba men o wiyata ɗum ko baba ɗum kadi ko galle ɗo kadi wona e galle o kam woni fof ɗum kadi alhamdulillah ene jokkodira ene nangodira ha joni e oɗon siifa eyyi min ko baba amen goto wiye Souleymany Ba on Allah idi arde ɗo to banggue kamɓe ɗiɗo arnoɓe ɗo e saaha nde kalami nde e ɓe gonno ko Casamance eɓe nanda dental Alaji Massaoudou guila Kolda ha no ceerno firdi ardi gani e jinnaɓe on idiɓe gon to banggue subalɓe ko fodde ko ganduɗen ferɓe kadi garde ceerno ɓen kadi ko mawɓe meɗen Alaji Ibrahima Gueye ɗum woni mo nanten e Alaji Mamadou Gueye ɓen garde ceerno gummide ceerno Kolda gari guila e fergo ɓen kam alhaali men ko banggue ɗum kadi ne jogui kadi jomumen ɓen kalata ɗum ɗon kono ko ɓen kam barkinorte cuballo kadi so tawi ene wiya alhamdulillah ene barkinoro affaire cubalago sa woppi ɓen tan ɓen wonde a woppi lawol ngol Alaji Ibrahima Gueye yo Allah yoɓe moƴƴere kanko e Alaji Mamadou Gueye
e ɗumen kam ko jinnaɓe ko yimɓe mawɓe ko Allah waɗi kadi waddiɓe e ceerno ha Allah waɗi ɓe yaari no ɓe jaari ni to banggue wendu nema misira ko toon jinnaɓe jiiɗi arde e mi diwa noon nde Alaji Souleymany Ba babam Souleymany Ba nde ari salminde ceerno o ari woni Madina balɗe tati o ari o jippi ceerno yiide dental ngal e noɓe jiiɗino kamɓe koɓe yimɓe gila koɓe sukaɓe eɓe jiiɗi jama eɓe jiiɗi no Fouta wayni ɗum noon fof Allah wurtimo koɓe yahanoɓe jama tan ɓe jiiɗi diine ɓe ɗanni Casamance noon no ɗamnirɗe e mbano nden ni kisi noon ɓe jii ɓe nani dental ngal kisi on ari ɗo noon yiide ceerno e salminde juura ñaga duwaw o yi dental ngal o yiiɗi o wi bisimilla joni omo hoota omo wonde e musidɗo makko no wiye Djibril Diop ko mawni ko seeɗa to banggue duuɓi kono koɓe jiiɗaɓe ko rewoyaɓe tan koɓe jiiɗaɓe kono koɓe sehilaɓe Allah waɗi yimɓe no ndewodiri tan ɓe gona sehilaɓe Allah waddi ɓe guila Fouta e kadi ceerno Alaji Massaly Dia duwi hen inde yiiɓe kadi wi onon kon wadduɓe onon man koddu aduna man koddu lakar ɗum Alaji Massaly haali ɗum ɓe nani dental ngal kadi on heeɗi eyyi joni Allah waɗi kiti kanko Baba Siley nde wari ɗo woni ɗo dummulno seeɗa o hoori o ñaagui ceerno duwaw o hoori o jangtaki fergo noon on saaha kanko e nde wi toon o tawi toon jinnaɗo amen Djibril Diop o wi wonde omo yiiɗi on e taw ne haalno haalde ɓe kaldi noon so saaha awuji wonno so oɗo période yawti ma en jaa Madina joriɗen ceerno e jinnaɗo men noon kañum ne ari tan wi min Souleymany so tawi mi yeehi mbiɗa jooti mbiɗa ɗamini somi yettima somi yi nokku jombani mi jangto fergo komi perowo o wi bisimilla min mbiɗa ɗamini so a yeehi so ɗum yawti min mami aroyi min mi tawtuma toon so Allah jaaɓi woni ɓe gaari jittino on kam mi yetti tan jangti fergo eyyi ɗum wonno jangti fergo on taw Alaji Ibrahima Gueye wonko ñaguino ceerno noon ari ɗon made Alaji Ibrahima Gueye taw mo wuuri on saaha omo nokku to Allah wadnomo to hedde to leeli to taw ko toon o wonno eyyi ɗum kadi won kadi ƴelliriɓe wasaraɓe en kalanen ɗum no wano eyyi Allah waɗi kisi ceerno kadi wi bisimilla mbiya Alaji Ibrahima Gueye ko ñaguino Allah jaɓinimo en keeɓi cubalo ari jangtima fergo eyyi ɗum kam waɗi kadi amin pillani ɗum saaha kadi Djibril Diop kala gandu ɗum en andi kanko neɗɗo kalannoɗo jewtannoɗo tarifaji ɗi makko ɗi eɗi ceerno en ɗi ceerno Amadou Baro en e Seydi Alaji Diallo Fally kala ko nanno e dental he ko kalan ɗum tawno jewta makko caggal nde o ɗuhi duuɓi noon Allah waɗi ko min woni ɓiyi ko mawɗo caggal nde o ɗuhi jadana makko min noon mo heccimi ko Mamadou Djibril wonko ko Darsalam jangganno dental ngal kadi no heewi anduɓemo e kanko juuɗe ceerno tan o wonno eyyi caggal noon ne guirɗe jinnaɓe ne guirɗe naggade ceerno wi kam ceerno wi wonde yomi yaade makko ɗum hoto ceerno Mansour ndewno ko on min guinirami on jeeyata wi joni ko Mbour min jogorno yaade mi wondi e ceerno Mansour komi dokkuno ceerno Mansour no wi bisimilla joni an Mansour ɓaye Djibril o oɗo ɓandumo e joni ɓandu ka guirɗe naggama oɗo saaha tokaram yo wondema o wonɗo o jangga ɗo Madina ɗo so tawi arti voyage o wonɗo o jangga seeɗa o dañi ko rewri Allah so a yiiɗi yaade nokkuji o yaada e maɗa ɗum waɗi min jaadi ɗon kono mbirmami ni noon ko kalano yimɓe fof ne gandi kam Djibril Diop ko jewtanoɗo no fewi kadi o ɓooye dentale kadi ndewno kadi ko teskittunoɗo kala ko wanno so ari tan o haalnima ko teskitno tan hankkadi yimɓe batti waddemo so jooɗi tan ko batu ene namdomo ceerno Baro kanko ɗum tan woni haaju makko hay sa yiiɗa haalde ni fa hay sa yiiɗa namdani o haalante ɗum waɗani nde Allah addimo noon maayo ngo ɗo mataw taw ceerno meeɗino arde ga cuballo goto mi wiye Samba Aliou Gueye o jeeya ko Kahayɗi e on cuballo noon ceerno Alaji Massaly nde arde makko ga on saaha taw ceerno Amadou Baro no wuuri yono ceerno nde waɓe gardi maayo ɗo ɓe jetti o lambi on cuballo noon maayo ngo de holko on yiye maayo he kanko ceerno Alaji Massaly ene min nandiri babam jeyatne haalanno ɗum kadi min keeɓi ɗum kadi e babam Ousmane Sow baba Harouna Sow yimɓe ne gandimo ko ɓoyɗo dental nden kamɓe gondu e maayo he on kadi ɗisanmami gueɗe kewɗe ko foti ko cuggannomi woodi hen kadi min ko sugguirimi hen ha ɓeydimi andude ɗum holno ɗum yaari eyyi joni noon ɗum woni nde ɓe gari ɗo maayo ɗo nde ɓe jettiɗo maayo ɗo on cuballo Gueye e jetta Samba Aliou Gueye o nde ɓe jettiɗo maayo ɗo ɓe ƴeewi on ƴeewi maayo ngo on wi ha ceerno min de maayo ngo ko jiimi hen ko ngo ala liɗɗi jinneji noon e seydineji e gaabi e nowji e gueɗe hankkadi kulle ɗum kam ne heewi tooɓe ndiyam hen e kono liɗɗi kam mi yaani maale mum hen e ceerno wi bisimilla mi yaddatama de ɓay ka cuballo Allah andinma moni fof ko Allah andini ɗum kono min nene mbiɗa andi mbiɗa jogui ceernam jettiɗo Allah mami ñaagomo so ari Madina mami ñaagomo min garda ga somin gari so tawi liɗɗi ngala hen o ñagono ko min Allah walla Allah waɗa liɗɗi dental ngal huutoto eyyi ɗum woni noon o woni e nder yolde ɓe kooti on ko cuballo ko garowo saaha fof juurade ceerno hooti kañum so ferani noon ko Kahayɗi woni e nde hoori nde Allah waɗi ɗon nde jinnaɗo men o feeri nde kanko on Samba oɗo no wiyata ceerno Amadou Baro ari Madina ceerno noon wi cuballo oɗo ari feeri joni noon ko an pannomi ha ngara e siftindemo tan yiide maayo ngo ko cuballo o haalde ko beele ceerno kañumne ko yinno ko beele Allah yettina fandare muɗum nden noon ceerno kam kala ko miiji Allah tal ko ummi ko Allah ni lawol muɗum e joni noon nde on ɓe gari joli oto ɓe gari e maayo ga ɓe garde jinnaɗo men o e taw on jangtimi fergo jetti noon ceerno Amadou Baro noon wi jinnaɗo men o yo ya maayo to ñoɗe ndiyam e saral adda
o yiɗi ndiyam o kanko jippi lesso nde no maagol waɗi surti no waɗi ngoral o jippi o ƴetti ndiyam o addi ceerno Amadou ƴeewi ndiyam noon ceerno Amadou e wi ceerno men Alhaji Moussa no anniya muɗum yo anniyo kala ko yiɗi ɓe ñaago Allah walnaɓe ɗum ceerno wi haalnima noon ko yiɗi e ma he dental ngal beele no hutoro ko woni hen ko tampinde ko Allah ittanaɓe ɗum wattanaɓe hen moƴƴere ɓe mbawa maayo ngo wurtine wawa wonde hen eyyi ɗon ceerno Amadou wi yoɓe cakku juuɗe wiɓe yoɓe cakku juuɗe ɓe ñaago Allah ɓe kolla ɗum sekana Amadou Tidiani hollanaɓe nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam on holla ɗum jomiraɗo subhanahu wa taala ko ɗum koko jaɓete inchallah ɗum koko jaɓa ceerno Alhaji Moussa kala ko ñaagi ɗum ko noon yaara nde kanko o rewi ko seeɗa makko ɗum ɗofti seeɗa makko eyyi Allah ken rewde e pele mabɓe eyyi joni noon ɗum woni nde ɓe mbaɗi duwa o ceerno Amadou ɗon wi inchallah ceerno Mouhamadou Siraji Allah jaɓani en ko garɗo dawol men hannde nde ɓe gummoto Madina eɓe ngara ga ɓe mbino Madina to tusubaɗo o so tawi o heewi mi wuule gano min yiɗi julto tusubaɗo so Allah jaaɓi eɓe pokkiri noon ɓe ngari eɓe gandi nokku so ndungu ari ne waɗa faro wuro heɗataɓe ɗon eyyi ceerno Amadou noon wimo ɗon Mouhamadou ceerno yinno waɗa wuuro subalɓe o waɗi ɗum Casamance to Alaji Hama Ceedel cuballo mawɗo ko almudo ceerno ko joom doole taw Alaji Hama Ceedel o ene ɓatti toon ɓattude toon taw wuuro ngo subalɓe tan kadi o waɗa ɗum kanko ceerno mataw o disodiri ɗum e ceerno Amadou ɗon noon ceerno Amadou wi wuuro ngo mbiɗa Allah waɗa Casamance ngo eyyi Allah waɗi ngo e mbaɗɗa ngo takko ɗo ngo ɓattoma eyyi ceerno wi bisimilla ɗum hankkadi woni anniyaji muɗum hankkadi ko ceerno Amadou ko sifani fof ɗum woni ko waɗata eno nandira jinnaɓe eno kaaliri eyyi joni Allah waɗi ɓe ngari ha ɗo e nokku ɓe gandi ɗo kam so Allah jaaɓi ndiyam eɓe ɗamini en toɓanno nden ha naata ɗum ladde ndi fof wonta ndiyam wona no joni ni eyyi joni kadi ndungu yiɗi no juuti eyyi ɗo o kam ndiyam eɓe ɗamini ɗo hankkadi yettata ko ɗum eyyi joni ɓe ngari ha ɗo e on ñalawma jaati ɓe ginni wuuro ngo nde ɓe jetti noon ceerno wi doni ceerno mataw en ƴewat wuuro ngo gandi ɗen wadde ngo nden noon koɓe yiyoɓe ko woni yeeso e ko woni caggal fof wuuro ngo noon holto mbatten ɗum mataw ɓe cuuɓi nde ɗo hettere e nde ɓe cuuɓi hettere nde ceerno wiɓe noon ceerno Amadou wi noon ɓe namdori noon to banggue holno ɓe guinirta wuuro ngo ceerno men namdi yonde ceerno Amadou wi noon ceerno Alaji Massaydou yo innu wuuro ngo o wi noon kanko ala ceerno innanmo wuuro ngo o wi ala kanko yo innu o wi ceerno mbiɗa yinnode innirde face Sekna Amadou Tidiani mbiɗo inni ɗum wuuro ceerno Amadou wi ɗon eno jinnaɓe ɓe mbiri ɓe mbimi ngu innama to Sekna Amadou Tidiani ngu innama to nelaɗo Allah haadema haalde nde wonno ko ñaguyoyu maɗa ɗum waɗi mi wiide ya haal yalta e hunuko maɗa nde wonno Allah ko kala ko jiɗɗa Allah ko waɗanma ɗum inchallah ɗum woni ɓe mbaɗi duwaw ɓe pokiri eɓe gonno e jinnaɗo men o e seeɗa ɓe garduno ɓe heñanoɓe oto ɓe garino ɓe jaaha ɓe paati Madina wuuro ngo ɓe jiti maayo ngo ɓe ñaguima ko ɓe ñaagui toon e haala sakke noon ɗo maayo toon ɓe limtino liɗɗi hankkadi ɓe ƴeewa tan ceerno men Alaji ceerno Massaydou kañum no Allah tagirimo ko ƴeewoto eɓe limto liɗɗi fuuta eyyi ɗum kam min mi nanani jinnaɓe kono mi nani ɓe limto liɗɗi no woodi no liɗɗi ɗiɗi ɓe jejjiti e koɓe kalanno e nder duwaw he ɗin liɗɗi kadi koɓe maayo ngo wurtina ko ɗin jiyaka ɗo ɓe mbi noon ɓay koɓe kalanno ɗum haɗi ɗin arde eyyi ɗum woni danewu manda e safdu manda e hollum ko liɗɗi keddi fof ɗiɓe kalno fuuta eɓe cifo nden noon ceerno kañum sa haali cubalgal haalama tan cikata ko cuballo kala leñol o kaala cikata ko ɗum woni o andi fof omo andi kolaɗe omo andi fof maayo ngo omo andi hay duune ɗo wona omo andi caɓe omo andi keeleɗe omo andi fof kala ko woni ndiyam ko cuballo sifo ceerno Massaydou sa ari tan o haalante cikkanama to kanko gawannoɗo eyyi ɗum ɗon Allah waɗi ɓe kooti ɓe jeehi haaɓe monti Sam oto o kerwi waktu oyam gartantuma on waktu oyam o wino so tawi heewi eɓe juulo waktu o heewi taw ɓe Sam ɗo oto kerwi chauffeur o wisti pono ƴeewi feere ɗum Madina ɓe berti ɗon lekki noon ɓuppinan ɗon ɓe bertan caggal mabɓe ɓe jooɗi mataw ceerno Mouhamadou Siraji noon sittini ceerno Baro wi waktu ceerno waktu de heewi koɓe mbinoɓe noon ko mbinoɗen hen ko e waktu o ɓe ceerno Amadou waɗi kebloɗe caliguno ɗen kala mo nani saliwi saligu dokken waktu o ɗo ko nde ɗo hettere Allah hokki waktu o ɗum waɗi bawɗo fof so tawi ari hakkude Sam e Madina so tawi a monti Sam toon a monta ɗo ma yi kaaƴe ɗen tarana ɗon ɗon ɓe juuli tusbar haaɓe gano ceerno Amadou wi nde ɗo hettere nde wonko Allah hokki ɗum kamɓe noon jinnaɓe men wonnoɓe ɗon ɓe mbaɗi ɗon kaaƴe sene mande nokku o wasi majjude ɗum woni sa monti Sam tan ma ino jama ceerno taw ko wani ɗo ma ino jama ceerno e ceerno Amadou Baro e konngol ceerno Tidiane Dahiru mi meeɗi artude ɗon tan min ngara ga o wi Mansour aɗa andi ɗo mbiɓe babam no wiyanno min daro ɗo kono nde wono guite jeeya hen goɗɗo min calo min mbaɗa cukaku min gata min burla so min gayi yaɓuti en jettaki hayre en jettaki jama o mi wiya baba en jawri daro o wiya ko maw sakko juuɗe wadde duwaw kanko ko maw juuro tan nokku o ko noon wayi kadi ceerno Tidiane Dahiru min gari ha ɗon ko ɗon dari woodi ko haalnimi hen e ceerno Bassirou men ceerno Bassirou ceerno o meeɗa wi tan o ɓenno o heñata ko haw ɓenno ɗon taw o dartaki ɗon ceerno Bassirou kala nde ummi Madina omo ara ga Sam Fass ɗum ɗo
o wirta ko no taw daraki don ceerno janda lowe e noppam min Mansour o kam do ko nokku jabate duwaw woni montage ceerno o wi ma neddo jogo haaju tiido to wodi so Allah yettima do o andi gondo so nyaagimo duwaw Allah humtam haaju min de Mansour ngel do Allah hadi ceerno janda min kaldi dum min gondo hambe ngardo e Fass e dum woni kolgol mabbe Fass e dum woni ko ni woni histoire dum no ka 1950 foti wonde walla 51 be kori Madina de be ko de ceerno baro ceerno wi joni bismillah bay Alhaji Ibrahima gi ala don joni fo misira tonno rabe woni jinnado wonde musibbe mbaylari be no ceerno adino e mbaylari ni jinna men be ko ni gondira e mbaylari won subalbe fof ni ceerno wondira waddino e mbay e kori men mbaylari ni e be ngono e misira ceerno soppi laana so tutimo kalso ya o sodi a gubbol o sodi gubbol o yehi misira be gondiran haalodi Baba Souleymane en ngari wodi arbe subalbe badi jantindira makko hanka be fo jantimi fergo be ngoni misira taw Baba Souleymane boy abimamo e on sifa e no be sifa no taw dandangal ni bay o ari ko giyi ko moni ala jokkodiribe kayno ari abimamo janti fergo e ene dum yaari e be ngono e misira non duubi tati pabe ceerno yibe jondi be ngardo ngurtina maango o wi on non so tawi on ngurtina maango bo ngoccu ballo haalno o kono en dabi kinto eden gandi ko o wi so tawi kala do baldon e maayo he tugi gulumbu ha misira kala do baldon e maayo he o wi wonde noddine so waktu wini sa so gondi do noddine o jinni ala e mon lawol sena ala e mon lawol ala ko dum en hay ko woni maayo nyiiri mum memata o so tawi odon naata maayo he jangi ayatul kursi o haysino o sellani so ngannimo jangi ayatul kursi ala ko way mem don e hettere ala non o seno jogi gande mom fuurta bangi ndiyam o jojjine dum to dum wala dum hutorte do Allah ittibi ton non baba Ousmane baba Harouna Sow baba Ousmane Sow Ousmane Sow Allah waddi be gila ton guri mabbe fuuta wodindirani be ngari kambe fo ngari kadi gandu galle baba Harouna Wali to kar ceerno Harouna odo e baba Ousmane Sow nandi be ko idibe Madina e alhamdulillah gila den 1950 minen jinnabe ngari do e joni non gondi don be ngoni misirno duubi tati e be gondon ko be ngayi fof ko dentangal jeyi e sagal fireji mabbe ko ngitat hen hangal ko be ngawane ceerno ne no e Madina hankadi e alhalban non ceerno men Alhaji Moussa wi joni bismillah yonti do wone taw subalbe ene batti kadi lawol taw subalbe ene mbawi arde tawabe don do woni ceerno yibe on yobe jaa gulumbu yobe gurtinma go be ndewa ma hebe jaa gulumbu taw ceerno soppi laade didi lan hen goto be wiite ko daldugal o laana moko e lan tokas be mbadi gubbongol kanka be dañi hankadi be gondi be ngombe misira be ngari haalo peccaade do be jante maayo mongo he be ndewi don ha gulumbu ceerno wi woto keñude kala dum tawdo ne waali e mbaali noddi non so wajif yonti mbadon wajif hasikon tar gondi mbade wajif o wi so Allah jabi haydara ko memata kadi ngoldo lawol woni fofu en coppi fofu en lewi fofu kala ko don jahat inshallah won tan ko majjere ma ngo non nyaadi ala fofu ko ala no maggo ko gabi e noodi fof ne nyaadi den ko parka taw juma ka haydara way non ko meeda ka liggere fayi ko hen on kuus wonno Allah yiti non noyibe ha gulumbu ceerno wadi be ton galle on sa taw pom man mo yaataaki joni non taw ne ko bag wonno don e bago so jamari bago uddat be gonna ko jogi laade kadi jamari yahobe seeda ko nanden walla yimbe kewe bagto be lumbin non e be ngawa seeda be takkundirene jinna men wono ceerno Bokar en ceerno mamum lide den be gonno be falo he e batunde falo kambe keedi bangi maayo be keede falo be koddi don bangi gulum o ga bangi kambe wulobe kono baba min kono don timi don e maayo he galle ceerno heddo falo ngo taki don hetni won hetnabe falo he kambe be kete maayo he e ko ni woni ko min ngande histoire Djibril Diop e gargum mum do e dendal he be gonton duubi jeegom woni 1960 fa Sinthia dum wonon garten joni e do jaanuden do joni do ceerno daaki do de mi wi Madina Touade ko min nanata Madina Touade Sinthia gasi ceerno 1959 après 1960 fa Sinthia hawri hirande indépendant de fa Sinthia de wonno ceerno hankadi non o anni ngol wuro non bay honi o hebi ciagal dum ceerno Abubakar yehi ko idi dum non wuro ngo ko ngol wuro anni wadde wuro o wadi hen galleji seere makko de be ngari o daaki ha gasi de ceerno Mansour en Aljumar Bela kambe tajannobe laabi nden be taji beddaji di fof o badi dorse be jaltini galle ceerno ha gasi be jaltini dingal jama men ngal jiida do ngal de be jaltini ngal hangal gasi be ceerno non taji idi to taji do ko ngolo wuro o anni wadde galleji seere makko do e ceerno hamme baba talla wadum fumlange jama o do woni galle ceerno makko ceerno o jangino mo qur'ana ay ceerno Seydala Diali o wadum bange worgo e bange rewo jama o ceerno Amadou Baro o wadum bange worgo jama o so mi jumande le ko non ngondi bange galle ceerno no wowri ni galle ceerno heewi wonde toujours ko hirnaage jama huccita jama he gure de ceerno mari sa ari tan sa ada yayi heptinde de en même temps galle keddo hirnaage hono andu galle ceerno woto namdo ni dum kam ko non de waade
e joni noon kisa o wi non alhamdulillah o wi noon enen de galle Cheikh Tidiane on woni galle mawɗo ɗo ko fa Cheikh Tidiane inira galle Cheikh Tidiane ko mawode galle ceerno Amadou Baro hirnangue mum lawol ngol wonde hirnangue mum garɗo e Fass mayi ɗum kuɓel nemaha ɗon hirnangue mum kadi ne hurla ɗon woni galle Cheikh ɗon woni galle Cheikh na Amadou Tidiane ɗo galle Cheikh Tidiane o wi ɗo kadi galle Cheikh Tidiane ɓesgu makko jeeyi oɗo galle eyyi ɗum ɗo woni galle sarifaɓe eyyi hettere wonde ɗon noon nan caggal galle Cheikh Tidiane o wi ɗon ko galle ceerno Mountaga e nanggu ɗon ko ɓesɗo kañum galle ceerno ko galle ceerno so yaajuji kadi on heeƴe ɗon woɗo heeñi ɗon sukaɓe ɗon galle ɗiɗi gon ɗon galle Cheikh Tidiane e galle ceerno Mountaga mo jeeyani hoore mum ɗum woni nan ɗon hurla hay goto hoɗani ɗi galleji kadi ɓe jaɓani ɗi koɗe ceerno toujours ceerno men ceerno Amadou Tidiane Ba yo Allah junnu gurdam makko wuuro ngo kanko ne oɗo ƴissa galleji ɗi e ɗum ɗon Fass kadi so wiyama tan Guura Saraji ceerno so mini jungo noon o haala Fass so wiyani Fass goto tan ɗiɗi ko Fass ni ceerno men woori e Alaji Mansour ne kañumne omo wiyanno mawɓe o wi so yewni Fouta o ñallita ko Fass so yewni Fouta tan o ñallita Fass ɗum woni ley koye nder o ari ɗo nde e nego Sinthiane o wi hankkadi o dañi wuuro ñande fof o yewni Fouta yontere fof o aɗa Fass ɗum waɗi mawdiraɓe amen ɓe hewɓe kala somo jooɗi ɗo Madina ɗo kala inneteɗo so yonti tan o aɗa Fass o tawde inde o ñalla ɗo o wi ɗum kam o ɗum jinnaɓe e mawɗaɓe heeɓe keeɓi ɗum ɗon santi ɗum ko galleji ɗi fof wonani noon galleji kam ko tawnoɓe wasata ceerno Harouna en tonggui ma hono galleji nde go soppa hankkadi ne ɗumen ma ceerno haala lim tan en galleji ɗi e jinnaɓe men hewɓe noon kamɓe fof kam koɓe gotum kadi galleji cincinoɗi fof woɓɓe hen gondi e ceerno Missira woɓɓe hen kadi gari tawi ko Gouloumbou ha yaaji woɓɓe garana jaaha woɓɓe garana jaaha won ɓeɗo kono galleji sappo e ɗiɗi ɗin goni nde wuuro ngo Sinthiane ɗin kam toɓɓa ɗumina lawol gotol o wi noon Souleymane Boye noon Djibril Souleymane Boye woto goɗɗodire Souleymane Boye jinmi ko so tawi a jooɗima so tawi sa si yari atay wawa nande woɓe mbiya Souleymane inda kasma nani Souleymane yo goɗɗodir kono noon lawol ɓayi ko ma won hakkude mon Souleymane won funnague ma kanko hettaniɓe galleji ɗi o Souleymane woni funnague ma gona hirnague taw oɗon mbawi yewtidde ni e daaɗe joɗɗa galle ma mbiya Souleymane o wima nam o kalnama haajuma walla Souleymane wiɗa Djibril o wiyama nam o wi onon ko Allah wadde o wima on koddu aduna on koddu lakara hakkude men ko Souleymane Boye ko ni nanimi ceerno e jinnaɓe ne kala e joni mataw ɗum nden toɓɓere kam ko ni yaari e galleji seeɗa mbiɗi ko ni ɗo oɗo sifa kadi ko ni eyyi ɗum ɗo ko fadde ko neɗɗo andi mataw ko ɗum ɗo kadi inchallah noon tigui jarama ceerno Mansour nanama kadi famama weltama no fewi no fewi no fewi noon garata ceerno Harouna haɗum arde juɗal ngal fodde ko jewtuɗa ɗo ko wonko hoppiti hen kadi wonko mbiɗa kadi banggue galleji ɗi gadduɗi arde ɗi mataw wonko hoppiti hen kankone kadi ceerno Harouna o wawa ɓeydande en hen inchallah e yewtere nde nde waɗi fayida no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe e yeɓɓiyankoɓe ayaw men Dakar TV Dakar Media onon kala e kuɓal on mbiyam kisal Allah e men ko takke ko taari kala en cammini ceerno men khalifa men ceerno Amadou Tidiane Ba e ɓesgu mum fof e kuuɓal so en mbi noon galle ceerno Amadou Tidiane en ka nawri seerenɓe fof e ko heddi ko mo limti kala juumat walla junna ko wona ɗum e oɗo saaha mo gonɗen waɗi en beelama no fewi kono kadi elle weltare nde waɗi en gado beño e saabu e ɗiɗo mbadi no ardi ni e ɗiɗo kadi haalaluji kadi ɗi kiɗiɗen hannde ɗi en meeɗa kadi andude kono ɗum sifori ɗum ne kadi waɗi en beelama no fewi ɓeydini en kadi humpita no fewi onon kadi garal mon kadi e amen kadi ko weltare no fewi wiide on kadi fa marhaban bikum e sikki ala to banggue ruttinade banggue alhaali wuro ngo ɗum kam kamɓe goni jomumen kamɓe goni humpitiɓe men so en mbi eɗen ndewino hen tan woda ko en goɗɗata no fewi ko andinɗen tan koye enen kam ko ɓesgu wuuri hen jeeɗen eɗen mbaɗa ɓikkina ɗon tan ha namdal arta e men to banggue sifa gonga men inchallah haji inchallah eyyi ko noon ceerno Harouna weltanama no fewi ceerno Harouna sen garti to banggue juɗal men ngal Allah waɗi juɗal ngal ko an jogui ɗum ko an jangguinte ngal e gardgol ceerno Dieylal Diine kono kadi a yiyama ceerno men halifa men ceerno Amadou Tidiane Ba holno ɗum ardi e ma holno ɗum sifori beele ko galle ma woni ɗo e Fass ha mbawɗa jogade juɗal ngal walla ala ko ceerno tan nodduma ƴettuma juɗal he eyyi kanko Harouna oɗo ko adi foof ko ɗo o jeeya e wuuro he
galle ceerno Ahmad Baro ɗo ko ɗon o takkodire e ceerno Ahmad Baro ko ɗon o jooɗi ɗon jinna makko wonno galle muɗum ko ɗon o jibina ko ɗon jiiɗen aduna Allah waɗi e haajani muɗum ha jinnaɗo o rutti e joomum e caggal ɗum keddiɗen e juuɗe jinnaɗo men goto wiye Kalidou Hafsatu on e babam jiidi yumma goto itti en ɗo nayi en toon to Dakar ha jontuɗen nadde jangde e yamirore ceerno Allah artiri en ga yamirore ceerno waɗi en e juuɗe ceerno Mountaga Sall gonduɗen e mum gonde kinɗen e mum e sifa mbadi amudagal e yamirore ceerno e sifa mbadi kadi to banggue janggude Alqur'an Karim ko ɗon gonɗen ko ɗon jooɗiɗen gonduɗen e makko fodde duuɓi limlimtinɗi ha o rutti e joomi ko eyyi ko ɗon gonduɗen e makko Allah waɗi noon e nder hen kanko Haruna o jeeyede oɗo e wuuro he ko ɗo o jeeya Jibril Diop mo kalɗen haala muɗum joni o kanko woni jinnaɗo jinnaɗo amen o ɗo e wuuro he e to banggue enɗam e fof so koye sifa on o ari walla kadi koye e nder anniye on o ari ɗo wondunademo wondude e makko e sifa mbadi fergo sababude mabɓe on noon so ɓe gaari kamɓe fof ɓe koddi ɗo e ɗiɗon galleji ɓe gondi ɗon won noon kanko Haruna ko ɗo o jibina e wuuro he ko ɗo o mawni e wuuro he wadde yaadembo Fouta caggal nde ceerno men ceerno Mountaga Sall mo yurmen Allah woni e muɗum rutti e joomum gonɗen toon fodde ko gonɗen toon ko gonɗen toon e janggude Alqur'an ha Allah waɗi gartuɗen ga e nder duuɓi eɗen garta ɗum 1993 wonno eɗen garta hen saaha foof eɗen jaaha eɗen garta eɗen jaaha eɗen garta ko ɓuuri hewde noon duuɓi ɗi jaaɗen Fouta ɗi gartuɗen fof ko Madina ɓuuraɗen wawde haadde ha elle mataw cikkata ko ɗon woni nokku meɗen kono kadi galle baba o nan ɗo e nder Fass ha joni e monɗo ko ɗon woni enenne nde garɗen fof ko ɓitti fof eɗen gara ga so jamma so ñalawma so balɗe ɗiɗi eɗen jetto nokku o ko ni guurɗen e ndin ɗon mbadi Allah waɗoy duttuɗen Fouta ha Allah hattana mum e bawɗe mum feññini ndiɗo mbadi feññini ngal ɗo gueɗal feññini ngal ɗo dokkal e oɗo nokku taw kadi mbadi Alqur'an Karim Allah waɗi nde tubakoɓe gari ɗo e garal muyande Allah nde wonno ceerno en kam ko rokkaɓe jiino ɗum guiɗo ɗum suwa wonde guiɗo ɗo suwa wodde jii ɗum cifima ɗum ma ɗum feeñoy Allah waɗi nde ɗum feeñi nde ɗum feeñiri e sifa mbadi wonde yidde waɗande ceerno école ɗo e nokku men Fass kiso noon ceerno wi wonde école waɗatake ɗo e nokku men Fass yehino haɗum hankkadi jabti o ha ɗiɓi wadno hayta ni kono nde wonno hudde Allah haytata e nder hen kanko ceerno o salima wonde école waɗe ɗum ɗo e Fass won noon so tubakoɓe jeeyi ha ɗiɓe jolde oto mumen luttoto kono nde wonno ko hodde Allah haytata kadi seeɗa ɓen jiino ɗum guiɗum arani ɓe telli ɓe mbi joni ceerno min garta e ma kala ko jiɗɗa ko mbiɗa ko ɗum watte ɗo e nokku he ko ɗum min mahama galle ha para ko jiɗɗa fof ɗum janguete hen ɗum woni noon kiso ceerno yiɗum kam mboɗo yiɗi so tawi kay warane ɗum ɗo nokku janguirde ko jimmi fof ɗum janguete hen ɗum kam ko hunde nde jimmi hammaya ɓen noon ɓe pelliti maade galle o e anni e ceerno yamirore muɗum o hani ceerno galle haaɓe gasni ɓe garti e ceerno ɓe mbi ceerno joni de galle o paari hankkadi wiide ko wiidema on saaha noon nde mboɗo noksot mboɗo jooɗi ha Allah ceerno hedde Fouta tan téléphone am soni jimi tan ko Ceerno Siraji Anne Ceerno Siraji Anne wi ko adi fof ko min kaari e ceerno salmima tan guiddumi ha dow ɗum hawima ha ɓurti wi ceerno ene sohluma ene jogorma haaju ko wona ɗum o galle men mahaɗo Fass o duɗo Fass ngal mo anni wattu ngara e juuɗe maɗa
joni noon garta ha Kanel so arti ha ɗon wasata taw won ɓayɗa ɓooyi ɗon won ñamare ndewetanɗa ɗon e ko nandi hen kalanna kam min bisimilla kadi cesara an kadi wonno o wiiri o wi kam joni kam ɗo wirde ceerno wirde noon tan uddiri bafoy cesara an noddana kam kaari kala hen ɗo woni noddana kam mboɗo jogo makko haaju duɗal fas ngal mbaɗa anni wattu ngal e juuɗe makko eyyi joni noon kiɗi Allah hen on jamma nde ɗum Allah e mum hawde on mbawmi ko wayde ha weeti on mbawmi ko wayde ha weeti saabu tan hawede e goƴa e weltare eyyi ni min bisimilla min noon fotano konngol ni min tan ko bisimilla nde wonno ko adi ɗum taw konko ceerno Tidiane o haalanino fasnaɓe yoma galle baba mo e mahanam galle o mi ara mi jooɗo janggi sukaɓe ɓuurano nde ɓe kalani nde ceerno haalniɓe ziyara wonno ɓe kalnimi mi bisimilla gartami ceerno kala moom no gurdumi ene gondirinomi ɗo galle amen to ko Madina to e wondudemi mawɗo mawɗo gorko gonɗo ɗon ba Abdourahmane Thiaw Abdourahmane won ko mawɗo ko mawɗo ala hatta ko min wonde e muɗum kalanmi ceerno ganto foof ceerno bisimilla ɗum kam ha yonta ay ñande yontude ko demmal ala ɗo ɗon ceerno jooɗi nde hande noon min fecca sikki min bisimilla ɗum noon kadi kabarumin biɗen naga musidɓe ɓe godunomdiron noktoɗe banggueji fof kabaruɗum ha paari gartumi ha ɗo Kanel ɗo kabaruno ɗon jaati gueɓɓe kabaruno ɗon kadi sehilaɓe kabaruno seerenɓe pop mbiyan kanko ceerno Allah mawni ene mawni makko ha ɓuurti neddimi capanɗe ujunere yomi hebloro min gaccumi fof wonko so garmi gardumi sukaɓeɓe fof ha ɗo eyi waktu daka wonno o cesara en kala nde ari yomi tin nde daka yonti kabaruno cesara amin tini mi ari o wi bisimilla jo ha daka ɓenna on saaha mi arte makko daka ɓenni noon cesara an habrimo wonde mboɗo ɗo wonno hokkimi ñalawma o param arde tan so Allah waɗi ñalawma on yontine garmi toon kikiɗe jettimi caggal tisbar min ka fof ɓe jooɗi Baba Abdou Kane oɗo e anniyam duɗal fasgal nden ɗo fof mi tinani mahamani mi tinani waɗa o e duɗal fasgal mboɗo anni wattu ngal e juuɗe makko o namdi galle baba mo holto heedi mbimo cifimi ngal sa ceerno Baraɗo galle kanko e galle bawɗa makko ɓen takkude o deƴƴi ha ɓooyi o wi an de ɗon famɗinima hoɗon wona nokku ma ɗon famɗinima bisimilla o waddima ceerno Jalali on saaha min garude ha ga min jeeya nokku o nde wi Baba Kan oɗo min mboɗo anni wadde ɗum nawɗum to ɗum artu min artumi ha ga e anniyam nawɗum ɗum fas duɗal fas ngal omo heɓɓi hen ngal o jangguini ngal tan ceerno Abdou Kan wi baba o wi ceerno o mboɗo andi bamum o waɗi baba makko janggui sayfiyu ha course mum watta janggo sayfiyu eyyi ɗon noon raɓɓe kini ɗon haade ɗon Allah waɗi kiso ceerno min jangtodiri foof no woori ha gasane kalanmon fof ɗo galle baba wona fof wona ko fof kalanmon so nder hen noon o wi bisimilla o waddimi ceerno Jalali yomin garude ha ga min jeeyi nokku o haali haw gasne noon min mbimi ceerno sa yamiri de on jinmi fawrude hen seeɗa dañi hen noon wiimi i an koye ceerno haala ceerno haala tan paran konngol waɗi ɓi sa jii omo haala ɗum jogui dalil mi sa noon ceerno bisimilla mbimi ceerno kala momin goƴam ene gurdumi min e miñiraɓe foof ha gasne min koye fofo e wade noon ko jabtaɗo ko kalɗa ko konngol joyyi goho ko nande ko kalɗa ko jabde ko kalɗa ko e heddade yamrode kalɗa nde e gollude yamrode kalɗa nde kadi yettiddema Allah no fewi ceerno Fati Talla Fati min gardi ha ɗo kadi noon mi daƴoɗo tan wasata jogui hen namdo inchallahu maala machallah alhamdulillah rabbil alamin jarama ceerno Harouna machallah laaɓi kono kadi laaɓi ɗum ɗo joni hewɓe gandirani ni deke an koye yamirore ceerno mawde sellude gonɗa gonnoɗe golle muɗum toon to Nouakchott tinani ma tan ha téléphone ceerno numéro ceerno Siraji Anne ɗum kadi weeɓani firti ceerno ene watte joomum hakkille sa yi on jamma a waali wayde ko miijade goto gommi ga deke ceerno wattema hakkille to gommi ga deke ceerno yejjitanimi to gonmi ga ɗum ɗo maahe ga ceerno noddami pour haaju muɗum waɗa ɗum kadi kala keɓɗo ɗum wasata ko weltade e woyde foof waɗata hakke weltade ɗum kadi weeɓani joni noon Allah waɗi arde ga ceerno Jalali on ji nokku o beele ko nden puɗɗiɗon jangde nde walla caggal muɗum jottima duuɓi taw jangde fuɗɗaki taw ko nden tan garmi min gardi ha ɗo hedde 2 heures tan 3 heures tawde docteur Ba e docteur Diouf on saaha min kaali komin kaala nden jimmi galle o on saaha noon nden ɓe ceerno Jalali hankadi no tawɓe kaldi ɗum ko adi ɗum ɓe français o
jangde mum Qur'an o jangde muɗum ha Cheikh Jalal no haalde ɓe so tawi hoddirama ene janggoya ko Qur'an o jangde foti duuɓi tati ha parande français fuɗɗo nattinde hen e ngacca goɗɗo nattinde hen ɗum ɓe gardino ɗum ɓe cinndino ha e tubakoɓe eyyi ɗum ɗum wonno ɗo Allah waɗi kadi garɗen nde enen guel nden tan hawruno koye waktu korka to gonmi ha Madina eɗen jooɗi ha korka maayi wono gimmi tan garmi ga nattude ndungu so ɗo gonmi ha nde garmi on saaha ɗo galle o paranto ko galle ɗo Ceerno Bara Diop ɗo ɗon suudu mum ɗo gonnomi ha ga paari gartomi ga guel nden on saaha ha ɗo gonɗen ɗo kadi alhamdulillah rabbil alamin 2019 kadi alhamdulillah rabbil alamin tuggoro nden e faade hannde sunare ala e anniye ceerno e meɗen e gartoɗe meɗen ga sunare ala e sifa gonagal goƴa ala e holno watte alhamdulillah rabbil alamin guilnen ha ɗo gonɗen kadi Ceerno Jalali elle ko hande kadi ɓe ñaa fof kala ɓeɗo watta haqqille makko e meɗen kadi e ndiɗo mbaadi ɗo gonɗe eɗen tijjima hannde arde huɗo hannde wawi inchallah o ara hannde eyyi taki ɗum fof ko tengtinde tan wonde ɗo e Madina fof ko gotum guila nde haɗo ɗo gonɗen alhamdulillah rabbil alamin eɗen hen mbaɗa hen akalta piltide no foti fof hayso yen ummito kam eɗen mbaɗa hen ko wona ɗum kadi tuggude ñande ceerno nodden téléphone haɗo ɗo gonɗen ko ari ɗum eɗen jogui duɗata Fouta jogui duɗal mum yonɓe won hen jeeyi ha ndina Qur'an on gandi ha ɓe hen jeeyi ɓe hen jeeyi garta ɓe jeeyi garta woni no garata nde pecciɗen ɓe heddi ɓe keddi ɓe gardude e muɗumen eyyi kono kam tuggude o no hande on jamma ceerno nodden téléphone haɗo ɗo gonɗen ko wiyete yaadu e heydi yaadu tan ɗum meeɗa jolde ɓerde men hay saaha goto yaltimi on jamma yaltimi haɗa ko ari ɗum ko ari noddango ceerno ngo won anniye tiɗo mo joguiɗen ñande mboɗo yakori ni so tawi hen hoddirama jamma o walti nelaga arani taw passeport on international yalti kono on jamma ñande ɗum noddango ari nde ko on jamma kala ko wiyete yaadu ko wiyete yeeso banggue yaadu yalti haqqille no haalaɗe hangga ko rutta caga tan ko ceerno wiiko wonde garten ha ɗo kala nde yaadu hefti en koko hefti en wona hunde jottoɗen alhamdulillah rabbil alamin noon en nimsani hen no fewi kadi yettude woni Allah no fewi garɗen kadi noon ko anniye ceerno yamre mum ko ɗum ko jaɓɓi en ndiɗo mbaadi gonni kinɗen e muɗumen ndiɗo mbaadi guenden haɗo ɗo gonɗen noon caɗele ngala e banggue gonagal yaw ala yaware ala hakkude men mabɓe hakkude men eyyi kadi alhamdulillah rabbil alamin ko yettude Allah no fewi ɗum ɗo bono ko hunde yettude Allah no fewi no mbiɗen wonde fofoof en garti ha e yettude Allah no fewi ko Allah waɗi ɗum en ganda ko Allah waɗi ɗum kadi en ganda so tawi en jeehino ko ari téléphone o arano heɓanum no yara hono wayanno Allah waɗi so wayi honni fof noon ko yettude Allah no fewi ceerno Amadou Samba Lo noon no gasata jogui namde e o saaha kamɓe foof maɓe gon temedere e capanɗe joyo e jeetati eyyi mboɗɗami heɓe ɓe ɓurndita banggue keewen ɓe ɓurndita ɓe sikki noon so feccama tan ɓe ɓurndita no fewi ɓe ɓurndita no fewi won yettimen Allah muɗumen mamo fodde ko adi kam ngal ɗo diɗa won yettinoma Allah muɗumen on saaha ɓen kooti ɓenne kadi jeehi jokkoyi gaccimi ɗum jeehi jokkoyi saria e ko nandi hen amma noon tuggo joɗen faade joni won yettimi Allah mumen mamo fodde Jeeyo e jiiɗa kadi alhamdulillah en ɗamini kadi ma waɗa hen kadi renɗo ko nandi hen inchallah moola ɗum ne waali ɗum saabi noon tawɗen kadi en ƴettu kala hitande eɗen mbaɗana ko wiyete rendo men ƴiwtinɗen ko gonɗen ɗum ko honno wayi honno jogora ɗum fof ko ordade tan e siftinde e hirjinde mbaɗuɗe ɗum gasa e golla so Allah hay so yonti hay an aɗa salbi inchallah wala so neɗɗo yiiɗi e addude ɓiyum naata jangga wonto tawat koye ma walla ko cenciɗa walla ko ceerno walla ala so a caggani mbayinoɗa ceerno gasnoɗa kabruɗa ceerno yiɗɗa ɗum fas a haalni Cheikh Jalali a haalni kam haalni Cheikh Jalali fof ko goto eyyi inchallah mola fof ko goto en nani juɗal fasgal no woniri wadde ganden kam ene jangge ene heeɓo hen no fewi wadde kala hande yiɗɓe addude ɓiɓɓumen jangga ɗo e wuuro men teddungo Fass so jokkude ceerno Harouna Diop walla ceerno Djalal Dine walla ceerno meɗen mbaynimo ɗum inchallah ma sukaɓe gar ɓe gona gonangal moƴƴal taw ɓe jangga jangde moƴƴere taw kadi machallah digal ngal ene laaɓi ko kara woni hen ala caɗele ala kuɗoli ala haydara sa woni hen tan sago ma ko ya ɗano ni hakke ko fewnti machallah bandiraɓe sehilaɓe yewtere men ande hoorema ko ɗum no ƴettanno en ɗo e nde wuuro men teddungo Fass Subalɓe bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama Peren Fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe mur e gunas
sottirde soɓɓerde jeyen barroden so jawdele ma ɓesngu faade gunas